familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, mille problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kodigal boni ndam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Serie take tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala on debo ada urangurna musdam dergale ada tonye ada yene ada ude. Sophia, ma faatu leen lan la ma dellu yooday farnde suulma naatoy ya farnde suulma nani mi haalde Amadou hampari mam naatoy ya mam naatoy Maya e moƴƴi wadde mbiɗen ngabba dow Hola. Jomira Allah wallahi Allah foti kam fortade Allah waddede ka yiɗa koko muusi Allah an haɗa andi mi jinmi o haɗa andi gurdam fittandam o haɗa andi mi jiyami on welto Allah rokkama on an wimo wa man kana lillahi kana lawlahu lillahi edde moi wallam a dañi sens mawɗo haysi wonan jeewa ina e galle he ɗo koyngal ma wonta naata suudu ndu ɗum ganda ɗum a nani sa nden tan mbamami hutade tan en allo allo eyyi mi andu gonɗa ha joni amme min fadi hami tampe arani noon d'accord men ma fadi mais affaire weetide patgol kay waɗi er noon men ma fadi ha joni de kono mi yiɗi yaade kam vraiment mi yiɗi yaade par ce que affaire weeti
kuppol hay woppude waawa neɗɗo haali gadda seytinagal nder galle yimɓe komi bon mi bonani ka an boñi ka an waati moƴƴi fami min komi gorko joo welno saako debbo fami ndanan Sénégal min neɗɗo yiiɗa kam miɗa yiiɗi hooram de feerta welnaade debbo fami billahi sa andon kutor mami sa andon on gañirol mami a ɓatta kon a lo bode tan neɗɗo wini mbiya ko i toɓɓa ndir suudu tima billahi Sophie a wawa kam accu mi yiɗama hande mi yiɗama jangga mi yiɗama yiide holko taki tan haɗa am riwi tan elle mbelu jawɗo e joom hen billahi sa andi nin mbamami hutade e nin mbamami añde e nin mbami añde yo a jooɗo séram walla e ɓadata komi mi haali noon mi haalti a jaɓani nande kulmi noon wattaw wonki makki wota koye junggam hen ɗo te an jasɗo kuɗa mo jibinta wawa jibin an kam ma taw ka gorko hanma jibin rewɓe fof jibini sukaɓe fof innama na fof ko mbaɗi Allah waddami wona ka tiɗɗo hoore ka ɓallu jibinta ka jasde ka kuɗaɗo ka kefe mi anda c'est quoi ça woya jam o wari kam wa somi waranimo galle billahi welnamde ɓuuta o somi warani welnamde ɓuuta tawaani toi tu es assassin Amadou, toi tu n'es pas bon, ton pied est dur. Non, tu es comme ça là. Amadou va tuer la fille là. vraiment a watta respecté heure quoi meɗen ara guila subaka ha joni a yettaki anne ko mawɗo poɗɗoma waɗa respecté heure mais guila suba meɗe dariɗo meɗe fanma Amadou est méchant de... Lève-toi. Amadou va tuer la fille là. Amadou vraiment tu es méchant. Pourquoi tu fais ça? Massa. Fais doucement. Massa. Va tuer la fille là.
Pourquoi est-ce que tu me méchant comme ça? ayan aɗa heewi fonto min ko min kalde maɗo min ay min gonɗo contrat ɗi mbaɗanom ɗi ɓuuri haajuma laabi temedere an sonatama gratuit ɓola mbaɗami ɗo ko haal ɓola mbarta kam anani joni gila suwa men ma fadi joni marché o nayi ɗiɗi kalta kono nayi ɗi goyi te kadi mi haal nette joni aduna o laaɓani de par ce que o kam tan laayi ɗo soodi heccanki nayyi tawi nayyi ɗi gujjaɗi ko noon o pertiri haalis mum min jinmi ko nadde ko laaɓi ayi amadou min ko kalta ko min mi waɗaka ɗum ɗon so nayi ɗi gujjama yo gujjama min komi jiiɗo nayi mboɗa haalanma saɗa wawi yaade gara jehen sa wawa yaade goppa min mi yaaha anani kalmi ko an haala men joni no sensi de hakkude men no sensi joni de amadou jabumi ay min mi ala temps hande ko aljuma min komi juuli o anani saɗa yaaha jaaha sa yaaha min mi yaha lawla mbay anga mbara selli wadde wona min adduma ɗo wona mi nayi ɗi eyyi joni a yaata goppa kam saɗa yaaha gara saɗa yaaha ko noon tan noon tan a wayi ɗum gandumi ala probléme joni ka jiiɗi goɗɗum quoi ka yiiɗi yimɓe woɓɓe joni a andi par ce que min rokkuma haalis ha yimɓe ganduma o wallay min siwnuma tawi kiwɗa min ay way tawi kiwɗa hande min tagi yimɓe gandumama gay Coucou les filles, hande mom ngari mi addan non ko nouvelle belɗo par ce que non gandi lembe laaɓe kañumen ala fof ko donki wadde gorkam mbaɗa men yiɗo kasade ko dressé mbaɗa mum ala fof ko manki te onon gandi ñaari laaɓe kañumen kala ko mbaɗiram moƴƴat onon gandi jewo wawa ɗum ɗon te min on toppitade gorkam tan ngol on ji ñantima ha jodmi ndaare ko ɓolmi ɗum fof ko joom galloji jeeɗi mawɗo ko ma toppire ɗum ɗo fof oɗon gandi ko cukalel waɗata ɗum ɗo fof amina ɗi haalaji goni hol ɗum kadi amina mi ronki andude ko juulanmi saabu haala yon ma ceew konkon an hol haajuma e ko mbaɗanmi te déjà an aɗa juula saɗa juula kay ko Allah juulanta kono an aɗa juula aɗa watta hen hakkille ɗum kam ko jaam walla ko hollum Maman, je veux que tu me donnes un peu d'argent. Je dois sortir me blader. Qui va donner l'argent? Moi. T'as pas dit que toi t'es mangeur maintenant? Faut aller chercher l'argent dehors, c'est pas moi qui va te donner l'argent. Parce que tu me respectes pas. Mais maman, je t'ai déjà dit de sortir dans ma vie. Entre moi et Dianaba. Ah, maintenant t'es à une vie car. Faut aller chercher dehors l'argent. Moi j'aime pas l'argent pour te donner où. T'as compris? J'aime pas l'argent. Et maintenant, maman, toi, tu parles trop même. C'est arrivé là-bas maintenant. Je parle trop maintenant. Allez, toi, tu es impoli, tu es malade. Quand tu parles avec moi là, il faut me regarder. Moi, je suis ta maman, il faut me respecter. Tu as compris? Mais il fallait sortir dans ma vie aussi. Ah, toi, tu as une vie quoi. Je suis ta maman. Je te donnais le nom de mon père. Maintenant, quand je te respecte, toi aussi, tu dois me respecter. Regarde-moi sa vilaine là. jaram kono min kam mi jaɓi nawlodiren ala caɗele kono yaltin hen jeynaba ha laaɓa haalaji maɗi hayso wona haydara jurmoɗama ko suko Jenaba so naari hen ko an nani ɗum hen ngati min Jenaba ko respect tottarami par ce que mi debbo ba makko te ko foti wadde o waɗan ɗum an aussi pareil jimmi ko pofti noon kam gaccon kam ko musata ɓerde mon ko wona min fawi on ɗum te min fat mi yahani par ce que min ala ko kaldumi ma déjà a bonni vidéo mo ni par ce que min coow kewɗo mi wawa ɗum Ndawda en ala haɗum ɗo an ponne deɗaɗo an kam fañmata kewi kay ok wat i nen ko an waɗi mo hen jike leydi
anne o ko cukalel o sa halda mu ko sese potta o wi watti jogale gel kay watti wona cukalel ay dara ko wonata hoore min haadi no mbelidam min wata kam manquer respect de mi hanna mo ne comme yummo yo waram respecter très bien t'as compris que je suis pas comme ton père wat jam Boukali faut me laisser quand je parle avec mon fils faut pas parler de Fatmat mate tu anda me respectes je suis ta maman t'as compris regarde-moi ça vilaine là Allah do hay goto wawa do ay dañ ko wala dara do mi lo war kam respecter comme yummo wej ana halda jam ya hajma Boukali ya hajma jonga yato sawawa nekde bi mi mam nek bi da ko jetta jikku babra ma no bayni sa ci won jikku wal ma ha buba ma ça t'as compris que ma xalla ni tan way wa parce que ay sa halda am ko ni kal derta faut que nam ya lawma parce que tu ne peux pas parler. Si tu fais le même, je te jure. Dégage ici. Faut quitter ici, t'as pas entendu? Je ne donne pas. Faut quitter ici, je te dis. Regarde-moi ça, idiot là. T'as même pas honte, même. Mais la promesse est je ne donne pas. T'as pas entendu? Quitte ici, je te dis. Je suis ta maman, tu dois me respecter. T'as compris? Yo, no way, ni ça. On m'a dit, waram. On a un cas de Maliou. On sait. Aujourd'hui, on m'a dit, on est dans le jonde. Nous m'avons dit, habouba. T'as entendu? Ya comme gindi le bam ko ndami da wadde maïda regarde-moi ça idiot là vilaine tête là là me trouver ici maintenant quand tu parles avec lui tu regardes tu fais comme ça tu es devenu bandit maintenant hein? Tu vois je vais gérer ton cas Trois familles, 1000 problèmes. Fini dani no be atri madino be. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la be yadi be. Trois familles, 1000 problèmes. Boni ko digal boni ndam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari. Oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala. Ada urang gurdam musdam derkale. Ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie. Dépasse timani. Haydara kay Boukali moi je t'ai vu. Kay, Tu toi. faisais quoi là-bas avec la petite fille? haydara Mais Boukali moi je t'ai vu. Pourquoi vous dites ma moi? kelle mawo Je t'ai vu tout à l'heure. an hay sa yina dem ya bitigin so doy tangal cukkay mo ko Ah, tira tangal chulila mimi yima tete depo mi tangal ajuna hoti sulbe de bawal. Ajo du me de majul sulbe de bawal. Biya du me de majul. Mimi hali min te hali. Mimi wi non. E de ma ko jonga sulbe ya bawal to. Bugala wula na yesara jonga rakki. Ko hanen ka. Hay ko hanen ka mi yirma yitira. An kama mimi ala dum de. Ko makalo ko be mimi ala dum tan. Jenta. Umo je no sutu ande. Ngona ande abuwa. Wala makka ko jona te. Jonga ndegen. Allah bukan jasi. Churundire, munyondire, ko digal welani. Mamunya churki ke bajulbe. Ko digal welani. Reni gondi gu ko jam. Reni gondi gal ko jam. Yo jam nit, ko digal wela yare yeso. yow am ɗum woni holɗo ɗum heddorma joni mbiɗa yaha darɗa ɗo har karami Diana, toi, qu'est-ce qui se passe? Tu penses que c'est ça qui va régler ce problème?
harandi ko gandina ma balla kam an problème aji ma anani an ɓuri andi ko réglat ko situation a waɗani ɗum sa waɗama ni tan gara darɗa ɗo haɗa yeeyi kam innocent ummo ɗo way bandam giɗam sehilam feccere fittandam Fatmata min de haɗa andi mi yiɗa haydara ko muusi ɓernde ma te haalullaji cewɗi gonaɗi ɗo e nder wuro hetan yeeso ma ngo wahlo ɗum ko hunde muusdimi sabu gila Allah waddi en ha hande mi feera dañde ma ko muusimi mi feera dañde ma ko mettimi mi feera yiide ma caɗele joni noon mbeɗa teski kala nde haalayal waɗe galle he walla haalayal toksal ummiɗo hunde ummoto ha ɓernde ma nde huɓɓu Bugari depuis qu'on se connaît là est-ce que min a meɗi manquer ɗo wunde e galle ay dara mi manque aɗa ñamani haala kala ko jiɗɗa mbiɗa waɗa maɗo e galle alhamdulillah ne timmi min aussi so miijima mawne gonɗo dow o ene golla Abdourahmane ko golla jeewo ko e ko or Sofia wuurat ɗo ko ene nde dejata Fatmata ittu ɗum ɗon hakkille ma ha laaɓa tos sabu ko tagi min komi kelli faaɗo min komi ba musukaɗe aɗa andi min a feera kam yiiru geɗe caaka luukeji min komi responsable ko fawti ko heen enen hande wuro men ngo ɗo ko an tan woni mbomi yiɗa ɗo yiide yeeso ma ina ñaaƴi sabu somi yii yeeso ma ñaaƴi tan aɗa andir no ɗum way min hecce gila haalayal baɗno kala ɗo hecceni gila nde mi waɗata laami so tan kono mi ñamani mi yarani ɗum feeñani e yeesam he ɓernde mettin tan sono aɗa andi min mi añani mi temi añata aduna fitta Sofia mo ñamani maaro ma kay ñamata fulwi ma min kala ko ɗeɗo juuɗe ma mi yiɗa komi nefowom meɗma huti walla ana famata moƴƴe neɗɗo ko paamowo mi haali ha mi maayi a famata a andata o Sofia famminama maɗo hunde wote Sofia ana ala mamiraɗo sukuñ ay Amadou ngol cengol sukuñ tan sengorto ne neɗɗo min mi dogimi waɗino woni fof haɗa am sengi tan a yiyata hamu bamma noon ko ni yumma sengorno e mum ha o yeehi laakara min noon sa sengori am ni tan ha nawɗa kam laakara hi sen kawri laakara ndedeɗa sukuñ bon min komi kulla rek mbaɗa protégé foyer minene kadi ko ɗum tan mi wona haydara Fatmata kulata ɗam gurdam ɗam miijotoɗa ɗo ɗam kalta haɗa yanna ñaaga min mi ñaagaki Allah enen wurda wona e aduna min mi yiyatama hami para mi dañma hami para mi yaha mbeɗa yeeloyo goɗɗum ittu ɗum hakkille ma siri ɗo ko an fuɗi ɗo ko an wurata ɗo ko an mayata ɗo ɓendanama hay goto de ɗum mi hannima de ko an woni ga
mi yiɗama han mi yiɗama jam billahi so ande nin mbama hutade enin mbama añ yo sera walla e ɓatta mi haali a jaɓani nande kulmi noon wattaw wonki makki wonta koye te an jar fuɗa mo jibin wawa jibin an kam mataw ka gorko a jibin rewi fof jibini sukaɓe fof innama yo ɗum taki noon aɗa andi min somi jooɗima heɗen mbaɗa haala cewkal walla ndombo ƴena naata nder galle he mi wonata e jaam mi weltataka ɗum taki gila hanki mi ñamani ko safimi mbeɗa maa heege wallay feeñani e yeesam he mi feeñima kay an mi yiiɗa keyɗa nan hande komi nara nder wañi mi fewnama feew aw accikindi ɗe wonde ɗiɗi mawɗi mi fewnama ɗum a few mi ɓattinma ɗum gay cojjumno en ummoto safare naten aljanna ɗum e ɓen madde fala mbeɗa naara guiɗelam bandam ha won koyam gasi fala mbeɗa naara jon joni miɗi ɓoyala sa fewnama ko ñama woto leel gara ayɗa a tanki minen ɗo ɓe mbiɗen ɗo jooɗi fofta ha gara sehlam ha heñiram Fatmata kay ñande moƴƴere dawi wallahi kay ɓuuri endu nagge moƴƴo kono ñande ɓerngel ngel yeehe kira hay ñande daranga ha janggo mo he yeeso mum ngo ɓuuri suurko donc wawi hir o kono alhamdulillah Hello? Banno what says mon non ko nder douche to mbeɗa ɓufto fuccola 20 000 d'accord mi nelduma ɗum e compte ma joni holon wutti banno on wuttim suwa ɓonna ɗum tawde d'accord neldo livreur ma ara mam neldo mam tottuɗuma tanma banno aɗa fuɗɗito affaire uji ma ɗi kadi banno min haydara mo wondani komi ɗanno tan banna sabu Allah accinam haala neldu livreur ma o ara mi tottuɗum wutto yaha mbiɗam coupe yittan koko fini e koko waɗi ka Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, mille
problème bonni ko digal bonni ndam won ko mbino dami hey won ko mbino dami mbida mi nawlirtake mi seretake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala